Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaniiri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo njaslaari 14 siilo hitaande 2026, ɓataake men faati koye nguurndam galleeji ɗi. Alhamdulillah, en njetti joomi men tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sabaabu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala, moni pop ɗo woni, min calminiima, min njuurimaama, min nduwanimaama. En mbiyenen kala, yo Allah suur en, reena en, hisna en, ya rabbal wara. Kala alarba, eɗen keewi naayaade e nguurndam galleeji ɗi. Naaten e dewle ɗe, nde tawnoo ko ɗoon feewata fof feewa, ko ɗoon bonata tan nguurndam neɗɗo fuɗɗo aaƴaade, fuɗɗo aaƴaade, fuɗɗo aayaade. Debbo so naati dewgal, ngal feewi, ngal moƴƴi. Gorko so resi feewi, moƴƴi, nguurndam mum fuɗɗiima waɗde démarré no moƴƴi. So tawii noon waɗi caɗeele, waɗi ngaanuma, anndu nguurndam joomum fuɗɗiima aayaade. Nde tawnoo nguurndam men kala fawi koye dewle. Dewgal ko ɗum saabotoo cuusa wiide kaari ko joom suudam, cuusa wiide kaari ko joom gallam. Njooɗoɗon onon ɗiɗo, oɗon njeewta, oɗon tappondira kelle. Hay gooto suusa wiide ngonɗon koye goɗɗum. Naatdon nder suudu nguddon, hay gooto suusa fawde mon bonannde. Ndeggondiron oɗon njaha, hay gooto suusa tuumde mon hay dara. Allahu akbar. Ɗum woni dewgal. So a nani kaari e kaari tuumdaama ne njaltida, wonaa dewgal. Dewgal ari ko ittude kala ko ɓawli hakkunde debbo e gorko. Dewgal ari ko ittude kala ko ene soɓa hakkunde debbo e gorko. Dewgal ari ko ittude kala ko ene wona sikki sakka hakkunde debbo e gorko. Kala kene laɓɓin ma, laɓɓine mi, ceerno, ɗum ɗo fijirtaake. Mi nannga e junngo, mi naatnuma nder suudu, mi udda. Nguddoɗen, keɓen toon. Hay gooto sikkittaako en. So en njiɗi ngonen toon ñalawma kuurɗo, hay gooto sikkittaako en. Kono so wonaa debbo ma, wonaa joom galle ma, so on naatdi nde on nguddi, sikki sakka heewata. Ñande he wuro ngo, on purƴinte no feewi. Dewgal ari ko haa laɓɓina yimɓe ɓe. To bannge gorko o e debbo o, njogoɗon kellifuya moƴƴo e jeese yimɓe ɓe. Kala ko njibinɗon ne heɓtine to bannge lislaam e to bannge aada kala. Oɗo ɓiɗɗo jibini mo ko kaari e kaari. O jibinaa ko e dewgal, omo laaɓi. O innaa ko innde moƴƴere e tawtoreede halifaaɓe timmuɓe. Ɓiɗɗo o so mawni, suusa wiide o ko baabam, o ko neenam, o ko miñam, o ko mawnam. Gawlo mooɗon daro askin ma haa wela, nganndaa ɗo njaltuɗaa ɗo pap, so wonaa ni henna a tunwat. Ɗum fijirtaake. Ɗum fijirtaake, ngartaten seeɗa koye nde hitaande nde 2026 dariinde nde. Ko hitaande nde fuɗɗori ni, ene muusi no feewi. Hade men artude e nguurndam galleeji ɗi. En njii toon to leydi Iran, e kala ñalawma garɗo ene ɓeydo ko ujunnaaje, ujunnaaje waamboto e banngeeji ɗi kala e gure ɗe. Seppooji gila lewru maayduɗo heen ndu woni décembre 25 maayduɗo ndu, ko gila ndeen seppooji ɗi puɗɗi. Kono elle, ko nde hitaande darii ko, ko jooni ɓeydi jirgitaade. Nde holɗum? Sabu Amérique koko wambi seppooɓe no feewi. En njii ɗe balɗe kala Donald Trump, message ɗi neldata Iran, seppooɓe woto ngaame, woto kaaɓe, ceppe, ceppe haa liɓon République Islamique du Iran. Ceppe haa liɓon o régime, o régime, o régime mo ngannduɗaa ko Ali Khomeini en, haa liɓon o régime Khomeini haa laaɓa. En njii occidentaux ji kañum en ne nanngi heen koyngal no feewi. Kono seppooji ɗi addi ɗum ko nguurndam ceerɗam, faggudu leydi ndi yaatirde caggal, nguurndam ɗam ne seeri haa ɓurti. Kono kadi ko seeri ko fof, en njii pittaali maayɗi heen, ken tolno e 2500 e wiyde pelle ɗe ngonaa laamuyankooje, pelle daraniiɗe haqqe innama aade. En njii e nde hitaande dariinde, min ko mi meeɗa yi, mboɗo anndi kadi anne keɗiiɗo kadi ene wayi tawa meeɗa yi ɗum. Leydi ummina arme mum tan e nder jamma gooto, hay gooto tinaani, fukka bombooje mum e capital janangal, bifto hooreejo leydi ndi e joom suudu mum, nawa nguddoya ɗum leydi mumen, yiyaama ɗum hakkunde Amérique e Venezuela. Hannde o Donald Trump ko kariiɗo, ene teetta geɗe keewɗe ɗe welaa fof. Hunuko makko nana banngeeji kala. Eyi, hunuko makko nana banngeeji kala. Yitere makko nana banngeeji kala. Hannde to woni ɗo ko keelniiɗo, kala ko yi, wiyata ko mo teetta walla o fiya. Ɗum yiyaama e nder nde ɗo heen hitaande. En njii to leydi France ɗe balɗe kala, haa teeŋti hanki koye seppooji mawɗi, ɓeen remooɓe ngaddata ko masiŋaaji mumen, mbaara Assemblée nationale ne kollira mette mumen wonde produit o mo ɓe kuutorto ne seeri haa ɓurti. Ko geɗe, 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 geɗe hannde no ɗe puɗɗorii ni, ene reɓa ne laya. E kulhuli goɗɗi jogaaɗi hankadi ni, kala neɗɗo jogori haattude ko leydi mum. Ɗum jeyi sababu hooreejo leydi Algérie hanki, Abdoulmajid Tebboune, o eeriima ɓiɓɓe Algérie naaɓe finooɓe caggal Algérie, ɓe ngalaa huunde ɗo nanngi no feewi tawne ene waɗata ɗumen dañal, yo ngarte leydi mumen. Hay so ɓeen ko wannooɓe ko feewaani ni, ene ndogi, so ngartii ma ndañane peeje. Sabu hannde o, ɗamineede hannde, koɗo ma nattu waawde wuurde leydi njanandi. En njii gila to leydi Mauritanie e nde hitaande maayde nde. En njii to Algérie no ɓe mbaɗata ni. En njii hannde Amérique no wayni, États-Unis d'Amérique. En njii France hannde ko ɓe ngoni e miijaade e peeje ɗe mbaɗata. En njii Europe e hoore mum. En njii Amérique hannde mbele njaha toon, ɓiɗɗo Afrique naajo wona leyɗeele, alay sago joƴƴina caution mo 9 millions francs CFA. On caution ko sa arti totteɗa. Sa artani tonngeɗa toon haa tiiɗa, mbeddeɗa gayni aɗa waawi hay perdude heen. Ɗum noon firti ko bannda men. Alay sago yimɓe ɓe ndutto e ndema, ɓe ndutto e ngaynaaka tigi tigi, ɓe ndutto e awo tigi tigi. Tawno ɗiɗo calɗi, aɗi mbaawi udditande demuɗe, kono waawi waɗde ɗum kadi ko joom en ngaluuji, wonaa ɓe ngalaa ngaluuji. So en nanii nduttuɗen e ɗee geɗe tan, ko joom en ngaluuji mbaawi waɗde ɗee geɗe, walla pelle keewɗe doole jogiiɗe ngaluuji mbaawa waɗde ɗum. Walla ni so tawii Allah walli hannde wone dente ɗe njogorɗen, ɗeen dente aɗa mbaawi renndinde sahaa kala won ko renndinte taw wonaa ñaami yari tan, ɗum wooda ko waɗa, mbele wooda ko yencini, wooda sukaaɓe liggey ɓeen. Sabu enen kala ndentiɗen, kala ndentuɗen tan, ko ñaamen, njaren, ngamen, pijen, c'est fini. Kala dente men ɗe mbaawi wonde, ko ñaamde e yarde tan. En ngalaa dente, ngare mbaɗen ɗum walla ɗum. So dente men diine ɗe noddi, so dente men aada ɗe noddi, so 72 heures en noddi, kala ko noddi ko ñaamen, njaren, ngamen, weli, c'est fini. Eɗen mbaawi bonnude ɗo jooni jooni million ŋaaji 4, njehen boli meɗen. Taw ɗiin million ŋaaji 4, en mbaawno waɗde ɗo jooni jooni forage moƴƴo, rewɓe ɓe dañen jardin moƴƴo, mbaawa dañde heen nguurndam mumen, moni fof rewra tiinde muɗum, kono alaa. Ko njaarɗen ko haqqillaaji goɗɗi, yo Allah faabo en, uddita ɓerɗe ɗe, uddita gite ɓerɗe ɗe, haa mbaawen fawaade lappi moƴƴi, inchallah. Nde tawnoo aduna o, yimɓe tampi. Won yimɓe anndi ne ngoodi ko ɓe tampuɓe, kadi ɓe ɓe ñaagotooɓe ne ko tampuɓe. Cikka joomum yiɗa wallude mo, taw joomum hoɗum ko tampuɗo, kono neɗɗo waawa saktude sirru mo Allah rokki ɗum. Won neɗɗo mo ɗamintoɗa, taw ñande hay mbuɗo fiɓaani. Cikka o waali koye haalisaaji, cikka jooni no waawi wallude mo daña 1000, taw kanko to wonɗa e 200 o alaa. Kono nde tawno ko suturaaji Allah woni dañal, omo woni on sutura, o waawi wiide mi alaa, neɗɗo wiyata mi alaa. Hare mi jam jeeɗiɗi mi fiɓaani, neɗɗo hoto wi noon. Ngonɗa koye hudde hoore ma. Alaa mi alaa, ngonɗa koye suutude hoore ma. Deƴƴu tan moosa nduwoɗa. Yo Allah newnu, so Allah jaɓi, inchallah, so Allah addi ma waɗe, ɓenna njaha bolol maɗa. Justifié kewɗi fof motaani. Motaani, motaani. Neɗɗo fotaani suurtude hoore mum. Mi alaa, o tawi mi alaa. Hay so ko joom suudu ma ñaagii ma, o tawi mi alaa. Hay so ko ɓiye ñaagii ma, o tawi mi alaa. Mi alaa, neɗɗo wiyata mi alaa. So Allah jaɓi tan, ma mi war so mi dañi, inchallah. Gasi, jokka haaju ma. Yo Allah won ballo. Yo Allah reen en, banndiraaɓam rewɓe, tinnoɗen, mbasiɗen sukaaɓe rewɓe ɓe, yo ɓe tampan dewle ɗe. No almuudo tampinirta, no almuudo o, no tampirta e galle ceerno makko ni. No ɓiɗɗo tampirta e jeeso jinnaaɓe mum. No debbo tampirta e dewgal mum. No gorko tampirta e njiilaw mum. Allah ne yoɓa warñeende on tampuɗo. Kono heewɓe cikkata dewgal hannde, so mi ari tan, mi tawi huɓeere terrage, mi dañi leeso am, mi dañi télé am, mi dañi hankadi ni min mboɗo wadda jontanɗe yimɓe galle amin ndefa min ñaama, mi fotaani tampude e dewgal, alaa. Ayi, sa miijiima, a ƴeewi ko njiyata e filmuuji ko, walla leyɗeele goɗɗe, walla haalooɓe potal rewɓe, walla goɗɗum, ɓeen tawata ko joomumen ne njanngi haa keɓi diplomatuuji mumen, en njogii postooji mawɗi, so fini subaka, dawat golle mum, gorko mum dawa golle mum, ɓiɓɓe mum njaha njanngoya ganndal. Gorko o ko dañi kala, adda wooda ɗo heedi, debbo o adda wooda ɗo heedi. Debbo o ne taƴana gorko o biye, ɓe njaha vacances. Debbo o ne taƴana gorko o biye, ɓe njaha vacances. Debbo o ne holtina gorko o, gorko o ne holtina debbo o. Debbo o ne safra gorko o, gorko o ne safra debbo o. Debbo o ne ñammina gorko o, gorko o ne ñammina debbo o. Kanko debbo o, omo yoɓa fereeji ɗi pop, kanko gorko omo yoɓa fereeji ɗi. Gorko fof ne waawani hoore muɗum. Ɓeen ne jogii nguurndam, jiida e nguurndameeje men. Ɓeen ngoni nguurndam waɗeeɓe ɓe. Walla e nder Afrik men o, kono ko Afrik ɓe ngona yimɓe jogiiɓe neesu meɗen, walla ɓe ngona diiniyankooɓe. Jooni noon, so a wii ɗiin aadaaji walla ngal pinal, aɗa ƴetta ɗum, aɗa waɗa ɗum intégré e nder ma, aan a janngaani, a alaa meccal, a alaa gollal, te so a wii ya wuurdu noon, so a renaaki a tampat tampina. Te tawno Allah wi ko tagi en dewel e gorel. Allah wi ko tagi en debbo e gorko. O waɗi men leƴƴi e kinɗe. O waɗi men leƴƴi e kinɗe, o luutondiri ɗemɗe men e mbaadiiji men. Ɗum ɗo fof ko haa mbaawen wuurdude. Kono ɗum ɗo fof noon, wonaa ɗum fof woni yaani e makko. Yaani e makko tan ko kala e men. Kala e men, enen. Ɓurɗo hulde Allah, o ɓuri ɓattaade Allah. Kala e men ɓurɗo hulde mo, ɓuri ɓattaade mo. Kala e men ɓurɗo rewde mo, ɓurɗo rewde mo, tottuɗo hoore mum kanko, Allah subhanahu wa taala, an ɓuri ɓattaade mo. O waɗi men leƴƴi, leƴƴi, kinɗe, kinɗe, o luutondiri ɗemɗe men, o waɗi e men mbaadiiji ceertuɗi. Leydi fof, kontina kala, leñol kala, hinde kala, ene jogii neesu muɗum. A waawi ittude neesu ma, mbiya aɗa neesuyo neesuuji, e Nollywood TV en ɗi njiyata ɗi, ɓeen no mbayi ni, e worɓe ne rewɓe men, mbiya aɗa waya noon, waawa yah. Ɗum ko commercial. Kamɓe koye ɓe mbayani noon. Neɗɗo yo reento hannde o laylayti ɗi walla image uji ɗi punta joomum e sifa dewgal mo haɗon ko jogaade ñiiɓal. Reento soynaade woɗɓe Wonɓe e dewle mumen cikka koye nemaji mawɗi ngoni, mbiya aɗa tikka e dow dewgal ma. Hewɓe ne tikka e dow dewle mumen, taw tikkini ɗumen ko ɓerɗe mawnata, ɓe cikka min mi ɓornata ko comci moƴƴi, mi holtintake, min gorkam nangam, jom watta e tikke bonde. Ɓernde mum sukka, natta wawde yewtude, natta wawde jalde. So tawi a yeehi to giƴe, a tawi ne jogui leeso nga ala, tikka. So tawi kewuji ndawi, a tawi oya ne jogui comci ɗi a ala, tikka. Te Allah tagi en fondani en. Moni fof wonɗo fondi ɗum. Woto waɗ hoore ma ɗo Allah waɗanima taw. Way kono tikkande Allah, walla ni, mettinande Allah subhanahu wa taala, ko Allah rokki oya rokkanima, sa renaki aɗa wurtude haaside, walla kaɓa e gorko ma, walla gonta tikko mo tikkitta, ɓernde ma nde sukka, daña hen tension ngaji, gona e surkude, donka fewde. Ɗeɗo gueɗe. Aɗa wawi hay homtede hankkadi. Aɗa yiya wone rewɓe mbiya, "Debbo ɓuttiɗo aɗa yitere debbo, yo andu ko," ɗum noon firti ko holɗum hande o, sa wi hande an min gorkam waɗanta kam min, hankkadi mi uddit demuɗi, mboɗo yooɗi, mboɗo yonta, mboɗo jogui naggam, so mi yaɓɓi ko naggam min, mi ɗakkota ko ɗo tan. Pijira hoore ma. Kala gorko hande dokkuɗo mo mbuuɗu, kala gorko dokkuɗo mo hunde, kala gorko wona gorko ma dokkuɗo ma, o tamini hoore maɗa. O rokkima goo, ɗiɗi, tati. Nayoɓol ngol joni joni o adda jikku makko. Joni o adda jikku makko. Kadi wonno gorko ardata e ma kadi a wawa salade ɗum, a jaɓat. So ɓooyi gonta limsere walla gonta kadi jeeyowo hoore mum. A wontat jeeyowo hoore ma tan, a yeeyat hoore ma. Hankadi an jeeyɗa koye fedde yeeyoɓe koye mumen. Neɗɗo wona dimo. Neɗɗo ene wona dimo. Alfu laylatin wa layla, alfu layla wa laylatin. O wi debbo gooto. Debbo gooto o heyɗi. Heege heɓi mo. Haa jarni mo ƴettude laɓi. O taƴa coddungol makko, o ɓuuco ƴiiƴam makko. Ɓurani mo o yeeya hoore makko, teni ko jontan yimɓe heewɓe ne ndoga caggal makko. Won ko ɗum jannginta heewi, bannda men. Ngaraten koye oɗo hen debbo dokkuɗen o ɓataake. Hannde o noon ko debbo mawɗo. Hannde o, omo neemi neema, alhamdulillahi rabbil alamin. Hannde o, sukaaɓe makko ne mbaɗi mo e aljanna baɗɗo fayida e oɗo aduna. Alhamdulillah, hannde kala ko joofi nde o yettinta, taw ɓii ko dogi, walla taani ko dogi, walla joom suudu ɓii ko dogi addi yeeso makko. So isli, hade islam ngo joofde, tawat kamɓe fof ɓe dogi ɓe ngari yeeso makko, "Maama, neene, holko woni?" Oɗo debbo en jokkondire makko. En jokkondire makko, en jewtide makko. O waɗi duuɓi 62 dewgal e nder dewgal makko. Gorko makko testo mo, ɓe ndesodiri duuɓi 62. On resiri mo ko duuɓi 12. Calcul on ƴeewon duuɓi makko hannde no poti. On resiri mo ko duuɓi 12. On nde resi mo, addi mo, omo famɗi. O annda ko woni gorko. O jaɓata waaldude e gorko o, o waaldata ko yummum gorko o. So yummum gorko o ummiima daaɗe gadane, ene saha kafe, ko ndeen o ummoto, o huɓɓa duɗal ngal, kanko yumma o ɓe cahada kafe, kanko unata kafe ɗe. Ɗum waɗi mawɓe men ne nduwornaanki duwawɓe mbiya, "Yo jam waal haa boɓi ndilla unuɗe njaabo." Yo jam waal haa boɓi ndilla unuɗe njaabo. Boɓi dillooji ɗi unuɗe njaabo ko daaɗe gadane, nden nanta boɓi mbaɗa kuc, kuc, kuc. Ɗum ɓe unanno ko kafe subaka. Mawɓe men nden njaɓata ñaamde ko waali. Kafe peewnaɗe ne njooɗi, weertan sahe ɓe njaɓata. Subaka pop ɓe unat kafe, ɓe caha, ɓe una ko ɗeen ciggete ciiwe njare ɗon e ɗon. Lacciri ñaamaadi jemma ndi, wonaa ndin ñaametee subaka, ko wondi suurtintee subaka. Ko nii wonno aada mawɓe men. Ɓeen rewɓe, ɓeen ɓe liggiima liggey muusɗo mo ngannduɗaa ɗo neɗɗo welata e lelaade mbalndi mum, ko ɗoon ɓe ngummoto ngam defde kacitaaje, hadde koye maɓɓe ɗoyli e huccidde Allah subhanahu wa taala. Ko ɓeen de njeeyi koye mumen haa timmi, ɓiɓɓe men ngari hannde ngonti laamɓe aduna o. So mi wii laamɓe aduna o hannde, njiya joomen hannde Allah waɗi ɗumen udditiiɓe, woni reweteeɓe hannde, ñaageteeɓe, ɓeen ngoni rokkooɓe, ɓeen ngoni hannde ɓe Allah uddata dewte taw joomum hay innde mum waawaa winndude. Ndaare ko kaalmi ko. Kala nde njiiɗon hannde neɗɗo udditiiɗo e nder renndo men, o janngaani haydara, Allah udditiima demuɗe, ndaare jinnaa makko, ndaare yum makko. Ma woni yum makko ɓurnooɗo añeede e galle he, ɓurnooɗo tampude e galle he, ɓurnooɗo leepteede e galle he, ɓurnooɗo liggaade e galle he. Ko hannde ɓiɓɓe mum ngari, Allah udditi ɗumen, wonti laamɗo e galle he so tawi maayaani. Hay so maayi, acci hannde jaale mawɗe e nder gure ɗe. Ndaare, ngudditee gite mon laaron. Ngudditee gite mon laaron. Allah yoɓat muñal tan. Allah yoɓat muñal. Allah yoɓat tampinaaɗo. Allah yoɓat tampuɗo. Allah yoɓat leeptaaɗo. Taw kadi joom ne muñini muñiri Allah. Wonaa mboɗo muñi tan, mboɗo waya, mi alaa suwa. Alaa, aɗa muñi, aɗa muñiri Allah. E muñde nde kadi aɗa jaɓi, aɗa waddi heen mooso e jeewte yeeso ma ngo ne laaɓi. Yimɓe ɓe njiyata e ma caɗeele ɗen ni. Ɓeen ngoni ɓe Allah yoɓata moƴƴere ɓe. O wi, so tawi kew waɗe wuro he, kanko e gorko ɓe njaadata. Gorko yaha tan, kanko o ara, o natta e sukaaɓe rewɓe, o jooɗo, gorko heɓoto jooɗo. Hay so ko jamma, so gasi, ɓe koddata. O rewa ko laawol gonngol, gorko o rewa laawol gonngol, Allah e makko hersude gorko o. O wi, yannge meeɗi waɗde wuro takkiingo, wuro maɓɓe ne woɗɗi seeɗa, kono ko koreeji maɓɓe. Gorko addi pucci e saret, aɓe njogori yaade. So tawi gorko ko jolowo e saret ɗe, kanko o jolata, o fiyata koyngal. Eyi, o joldata e gorko. Finalement, gorko fi koyngal, kanko jole saret ɗe. Aɓe njaha wuro wongo, nden ɗon noon ko koyngal yarete, kanko o sodoyi, o rewi ko bannge goɗɗo. Gorko o rewi ga heen, ɓe pottito e wuro to, te ɓe njahno innde. Est-ce que aduna? Allah e makko hersude, o yiɗa hay reggondirde e gorko aɓe njaha, o yiɗa. Ene hersini pour makko. Gorko o ne, wonno yummum. Yummum ko neɗɗo moƴƴo, ko nehiiɗo ne nehi gorko o, teni kadi yiɗi ngel, kanngel garngel ngel. Yummo heedani ngel no feewi, haa ngannduɗaa goram o jaaɓe yummo o, haa wayno yummo o ko yummakko ni. O wi o woni ɗon e galle he, omo yaara e duuɓi 12, 13, 14, 15. Giƴi ko en resanooɓe e duuɓi 12 o resanoo ɗi, woni heen njehi haa nayi duuɓi 13, njettondiri e worɓe men, njehi haa njibini, woni heen ndiwɗi laabi ɗiɗi, kanko o suwaa yettondirde e gorko makko taw. O anndaani woni gorko, ko yummum gorko tan o waaldata. Gorko o meeɗaa ɗaɓɓirde mo ɗum, yummum gorko makko meeɗaa wiide, "Ya yetto e gorko ma," aɓe ndeƴƴiri noon tan, gorko fof ne anndi ko foti waɗde ko. O wi heewɓe noon cikkata hankadi ni, ko kanko e gorko ɓe njettondiri, kono o yettondiraani e gorko. O wi gorko o yettoriima ko duuɓi 16. Joom galle makko yettoriima hankadi ko duuɓi 16. O wi tuggan ma duuɓi 16 ɗi o tini gorko makko o yettimaama mo. Ɓe njettondiri. Haa o ñalawma hannde mo ngonɗen, o waɗi e dewgal he duuɓi 62. O meeɗa tinde, o meeɗa teskude, ene waawi taw o yejjiti. O meeɗa tesko, kanko e gorko ɗo pooɗondiri konngol, o meeɗa teskade ɗum. Gorko e mbaɗen ni, o wi alaa. Walla gorko yo waɗ ɗum, o sali. Walla yo gorko o waɗ ɗum, gorko o sali. Walla ɓe ndugdi, walla ɓe tikkondiri, walla ɓe ndugdondiri, o wi o teskaaki. O wi hannde o noon, gorko o hooti to saare goonga, ruttiima e joomum, kono o teskaaki. O wi o teskaaki. O teskaaki ɗo dugde e gorko, o teskaaki ɗo ɓe pooɗondiri konngol, O teskaaki ɗo ɓe leli ɓe ndungtondiri sabu tikkere, sabu tikkere. O teskaaki ɗo gorko o tikkani mo, o teskaaki kanko ɗo o tikkani gorko o, o teskaaki ɗo ɓe ndugdi. Ƴeewon noon, ƴeewon, ñiire e ɗemngal koddi ñande kala ne coppondira, kono ɓeeɗo ɓe koddi, ko Allah hoddini ɓe e dewgal ko, o wi o meeɗa tesko, o meeɗa suutu. Teene, o haali heen geɗe goɗɗe. O fadaani ni haa e siko yo waɗ ɗum kanko waɗata pop so fini subaka law. O sahi kafe, o uniiɗe o gayni, o siggi o gayni, o ɓattini e siko, o fewni kafe, o ɓattini joom galle makko, o gayni, ɓe kaciri ɓe gayni. Ko ɗoon o jaggata cengalal makko, o waɗi heen butaali haa heewa, o nawa caggal wuro. O sokka ɗum haa laaɓa. O sotta ɗum ko foti waɗeede bottaari, ko waɗe bottaari, ko foti waɗeede hiraande ko, o ruufta ɗum, o watta ɗum conndi haa ɗigga. So arti o defa bottaari, so gayni o ƴoogoya woyndu ɓunndu, nden ko raŋuuji. Ko ɗum iwi ɓooyaani haydara. Ɓooyaani haydara. O ƴooga loɗɗe haa keewa. Ngaan saanga o faya e hiraande. Ñande kala ko ni. Alaa ñalawma mo liggoraaki ni. Alaa ñalawma mo fini, tuggan ma puɗal tan haa mudal, taw haydara o waɗaani. On ñalawma alaa. Alhamdulillah, o ñalawma hannde. Sa yontaama hannde balɗe ɗiɗi, woni galleeji men no mbaadi, aɗa waawi jooɗaade balɗe jeegom a yontaaka. Keɓa suudu ma, lorɗa haa laaɓa, salle de bain ma ne woodi, lorɗa haa laaɓa, ɓorɗa wutte mo njiɗɗa, mbaɗa lati mo njiɗɗa, kuɓɓa télé ma, walla kuɓɓa internet, données téléphone ma, aɗa haalda e aduna mo njiɗɗa. Pina subaka, a sahaani kafe, a unaani, a waɗaani, pooɗa pot Nescafé, mbaɗa heen ko njiɗɗa, mbaɗa heen kala ko njiɗɗa, kacciɗa haa reedu ma ndu heewa. Alhamdulillah, neɗɗo yettu Allah. A heɓi ko yumma heɓaani. A heɓi ko mamma heɓaani. Neɗɗo yettu Allah. Ɗum tagi hannde, aduna men hannde o, ponnoɗen wuurde nguurndam moƴƴam, ponnoɗen neemaade, kono nde tawnoo ɓerɗe men ɗe natti wonde ɓerɗe hanki ɗe mbaanoo ni. Ɗum tagi hannde gooto men fof ɓernde mum ne suma e dewgal muɗum. Ko bolle puuyɗe renndinten hannde. Bolle puuyɗe, kala hannde njiiɗa gorko e debbo, aɓe kaɓa, walla ɓe tikkondiri, wallahi sa namndima, ko bolle puuyɗe an hoore ma yewotoɓe. Walla njiya debbo e gorko tikkondiri, ɓe nganndaani holko saabi ɓe tikkondiri. Walla njiya saha debbo nangto e huunde, gorko nangto e huunde, taw debbo ne waawno accude, alaa fof ko bonnanta ɗum haydara, walla gorko acca, alaa ko bonnanta ɗum haydara, kono ɓe ndewondira heen, haa ɓe tikkondira heen. Taw ko geɗel bolle puuyɗe ngel ngannduɗaa ɗum ɗo heen, neɗɗo joom haqille jontaaɗo fotaani nangtaade kon ɗon geɗol. Kon rewa ɓe tan haa ɓe ceera. Ceerle boyɗe, bolle puuyɗe keewi addude geɗe bolle puuyɗe keewi addude ceergal e renndo men. Allah ne rokku ma fof hannde. Allah ne rokku ma debbo nananɗo ma nani. Allah ne rokku ma gorko moƴƴo nani. No way fof kam nani. Ndonkon faamondirde sabu holɗum gooto fof ɗo nangti haa tiiɗi. Sabu koongu e mawmaw. E wiide min mi accata mawnikinaade ɗon. O wi ko Allah tan anndi tampere nde o tampe oɗo galle, kono wonaa tampere esiraaɗo. Ko tampere golle, gila to ƴoogol, unde, fittude, woppude, pap kala ko miijiɗa. Ko kanko gooto waɗata, wonno kanko woni debbo desaaɗo e galle. Alhamdulillah, ɓe ngoniri noon. O wi kanko o jibiniri ko duuɓi 20. O afori ɓiɗɗo gorko. O wi ñande o afori ɓiɗɗo gorko o, ceernaajo wuro maɓɓe ngo, halifa o nde ari, ɓiɗɗo inna, o wi yewtere waɗa. O wi ceerno o wi, yummum joom galle makko ne wuuri, ene wuurno. Joom galle makko ne jooɗi, yimɓe fof ne jooɗi. O wi oɗo ɓiɗɗo jibinaaɗo o, Minen min njiima e wuro ngo, min njii darnde ma e wuro ngo, min njii haaju ma e wuro ngo, min njii golle ma e wuro ngo, min ceediima dewgal ma ngal, min ceedii no mbaaduɗaa e joom galle ma, no mbaaduɗaa e ese, no mbaaduɗaa e yimɓe wuro ngo, no mbaaɗaa e galle mon, e himme mo njogiɗaa o. Min njii no mbaaɗaa, amin njanngu ma, amin nganndu ma. Wallahi, o ɓiɗɗo momtat gonɗi ma haa laaɓa. Khalifa o wi mo ni. O wi, "O ɓiɗɗo garɗo, o ma jooɗo waɗan ma fof. Tampere nde tampaɗa te pop, ko o tampanɗa, o garɗo o ni so mawni, o ma tampani, poftoɗa." O wi, Khalifa o wi mo ni. Allah waɗi gorko makko demowo tan, kanko cokkowo ko cottowo tan, noon ɓe nguuri. Allah waɗi hankadi ni ɓesngu ne ara, on ɓiɗɗo mawni, mbaɗi ɗum e alluwal Alqur'anil Karim. On woni heen ko juuti, haa woodi ko dañi, naate ɗemɗe goɗɗe seeɗa, ko wayno français. Haa huunde juuti, woni ɗoon no ɗanle ngardata ni, ɗanni. On nde ɗanni, aduna keso ari seeɗa, o watti tinde, omo naata e comci kesi seeɗa, omo naata e geɗe aduna seeɗa. On fusi galle maɓɓe o mahi ɗoon. Waɗini mo heen suudu makko wanndu fayida, wanni mo heen salle de bain, wanni mo heen kala ko miijiɗa, o woni heen kanko e joom galle makko. Ɓiɓɓe heddiiɓe mawni, on sefi ɗumen gila to jaŋde e geɗe goɗɗe. O wi ko ɗo o watti tinde fooftere, kono ɗum ɗo fof noon o yiɗa fooftaade, o yiɗi hankadi ko jokkude tampere, so ɓanndu woowiri noon, o yiɗa fooftaade. Te no o wi o meeɗa jooɗaade haa woyi, o meeɗa unde haw miiji leepte aduna, haw miiji caɗeele e tampere nde o tampe oɗo galle, e souffrance mo souffre e oɗo galle to bannge golle aduna. Ko seeɗa o leloto, ko seeɗa o ɗaanto. Alhamdulillah, hannde ɓiɓɓe ɓe, ɓiɗɗo o soodni mo ko oto makko mo no jogii. Wanni mo ko huunde kala. Kala lewru koorka, balɗe 10 cakkitiiɗe ɗe, ko umro fayi to yenaande Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. O wi hannde kala ko joofi, ko ɗum ɓiɗɗo o yiɗi, ko ɗum ɓiɓɓe ɓe njiɗi, ko ɗum taajiraaɓe ɓe njiɗi, kadi rewɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓe, rewɓe ɓiɓɓe makko ɓe wi kadi ko ɗum kadi ɓen njiɗi. Allah kadi addi ɓen tan, fewni ɓen kole makko. Ɓe carto mo tan. O wi to woni ɗo henna, o annda ko maayɗo omo naati aljanna, o annda kanko ko guurɗo tan o maayata tan ko nana direct aljanna. Oɗon kan ɗo waɗi kono alhamdulillah rabbil alamin, Allah ne deñi fittandu. Allah ne yoɓa neɗɗo golliiɗo gollal moƴƴal, tan waddi heen muñal. Allah yoɓan mo tan. Allah yoɓira mo suturo. Allah yoɓira mo ɓiɗɗo mo ene momta gonɗi makko. Allah yoɓira mo yaajeende, walla Allah yoɓira mo neema mum, walla so maayi Allah yoɓa mo. Allah yoɓat tan. Allah wi ko kañum yeebotaako golle on golliiɗo golle moƴƴe. Jamais. A waawa waɗde gollal moƴƴal jaltungal dewal Allah. Kala gollal moƴƴal ngal mbaɗɗa e aduna he, ko Allah ngal rewata. O wi, duuɓi 62 ko waɗe dewgal, ko meeɗa luurondire gorko makko, o meeɗa tikkan gorko o, o meeɗa aaƴo gorko o, meeɗa salo gorko o. Mbimomi mo, hol sekkere mo jogiɗa? O wi, sekkiram tan, ñande ngandumi hannde joom gallam welani fof, min mi wela tan, mi laara mo. Kala ñande ngandumi mi welani, mi waɗat feere fof mi wela, mi wawa mettude e dow holɗum ko mi anda ɗum ɗo henna, holko jibinantami. O wi, sabu ala ko ngandumi so wona ɗo. Ala ko poɗanimi haydara. Ala ko mbiyete mboɗa andi ha ɓernde metta hen. Sabu mboɗa andi komi desaɗo. Ɓayde komi desaɗo, jamirami ko yo won caggal joom gallam. Mi ala fodde, mi ala fodde nde ganda ko mboɗa ƴellita ha saka mboɗa ummina ɓernam. Wallahi al azim ko ni o wi. Hande to gonɗen ɗo henna, rewɓe hewɓe wonɓe e wuro ngo o woni ngo, so tawi donki famodirde joomen galleji men, garata koye makko, o rokka ɓe conseil aji. Ay, hono ɓe ne moƴƴi saaha addude e nokkuji he, dokke micro, mbaajo sukaaɓe rewɓe ɓe. Hande jaaɗen koto bangge rewɓe to, sabu ko debbo haali. Tinnoɗen bannda men, jannginen sukaaɓe rewɓe ɓe. Dewgal ngal ngonnoɗaa ngal, janngin ɗum suka debbo. Ko goonga, hannde en ngare jamaanu, wonno njiɗirɗen wuurdude, kono ngannden won réalité mo njogiɗen. Kala leñol won goonga mo Allah rokki ɓe ni ɓe poti wuurdude. So a yii to Arabeeɓe, wonno ɓe nguurdi. So a yii to Indo en, wonno ɓe nguurdi. So a yii to Sinuwaaji, wonno ɓe nguurdi. So a yii to Tuubakooɓe, wonno ɓe nguurdi. So a yii to woɗɓe, wonno ɓe nguurdi. So a are men, wonno nguurduɗen. Kono wonno mbiren eɗen mbahla nguurndam, eɗen mbatta nguurndam e janane. En ngonata ɓeen, en perdi ga, donken dañi ñiiɓal, dewle men ngona e aaƴa. Ɗum hefti hannde men. Hannde so a ƴeewi tribunaux ji ɗi fof ngonti ceerle ɓole. E nde hitaande maayde ɗo nde 2025, mi tonngin ɗum kono mi yejjiti. E nder jaaynde Sénégal RTS, yewtere nde doganno to ngo yewtere dewle, ɓe tonngi ɗon, ɓe kaali. E nder nde hitaande no foti ujunnaaje ujunaaje yimɓe ceeri e nder leydi ndi Sénégal. Elle ma wi ceerle ɗe ɓuri heewde e dewle ɗe. Sabu nganndirta ɗum, kala suka debbo mo njiiɗa wima komi diwo, ko ɓuri heewde wima komi diwo. Hay nder dingire men tan, ndaara, ko majorité ko ɓuri heewde, joom wiyama komi diwo, komi diwo, komi diwo. Donc firti ko diwɗi ko fof no wayi heewde ni, ko resa ko ene heewi, kono sa ƴeewi ko wiyanma komi diwo, komi diwo ko, ene wayi heewde ni, sa ƴeewi, ngandata ceerle kene keewi haa ɓurti. Tene ceerle, holko addi ceerle ɗe? Holko saabi ɗe ceerle? Holko saabi ngol diwɗugol ɓurtungol? Holko jeyi problème o? Mbiyete ko yimɓe natti muñji, walla comportement ɗi moƴƴaani, walla ko worɓe ɓe ngoni ɓe njiɗa resde, walla ko rewɓe ngoni ɓe njiɗa reseede, walla neɗɗo yi tan ko resee tan, ara tan neemo, jooɗo tan neemo tan, mi ara tan mi neemo, ko ñaantaade ñaamde tan, walla ko holɗum? Ɗe geɗe kala, moni kala foti namdade hoore mum. Dewgal ene waɗi geɗe kewɗe nder. Yo Allah yom moƴƴere jinnaaɓe men. Yo Allah yom moƴƴere jinnaaɓe men, ummotooɓe gila 4 heures jamma, ene ngulnana worɓe mumen ndiyam. En njiyen ko heewi. Ko satalle njamndi wonno, catala njamndi wonno. Aɓe nganndi gorko ko juuloyowo salaatu. Joom en ngummoto gila daaɗe gadane cuwa, nannga fuurno mawɗo walla kuɓɓa jeynge, mbaɗa heen satalla ka. Walla gila jamma, joomum doosta ƴulɓe ɗe, waɗa heen satalla, sabu omo anndi gorko ko callittooɗo ne juuloya salaatu. Ɓeen yumiraaɓe hannde njibini ko barkini haa heewi de. Hannde wallahi wonko njiyata ne barkini e renndo men. Wonɓe njiyata yimɓe ne kofo jeese mumen. Wonɓe njiyata hannde yimɓe ne ñalla ñaagaade ɗumen. Wonɓe njiyata hannde yimɓe deƴƴata e kunuɗe maɓɓe. Wonɓe ngonɗa hannde awluɓe mumen. Wonɓe ngonɗa hannde e ko njiiɗa kala. Wallahi wonɗo yalti. Oɗon nganndi ko kaalmi ko. Kala debbo ɓurno tampude e galleeji ɗi, ndaare hannde ɓesngu makko, ndaaron mo kanko hannde so mo wuuri. Ko ɗum woni réalité meɗen enen. So mbiɗen ngitta on réalité noon, donken wuurde. Sabu leñol fof ne jogii réalité mum. Leñol fof ne jogii goonga. Leñol fof ne jogii no foti wuurdude. Min mi wone laddeeli he no feewi, mi yilliima. Mi ƴeewi, mi tawi ko ɓuri dañde e ladde nde ko alaa heen dewɗo école ni hay gooto. Kono kala heen mo ngasɗa asli mum seeɗa, tawata yumma o ko ɓittanooɗo, ɓitta, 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 ɓitta e galleeji he, kono ko muñal tan, alaa fof ko fawaaka e dow mum. Muñi deeƴi, hannde on yumiraaɗo woni hannde jibinɗo ko barkini. Tinnoɗen bannda men. Tinnoɗen dokken ɓesnguuji ɗi sens. Tinnoɗen dokken ɓiɓɓe ɓe sens. Dokken dewle ɗe sens. Nguurden e dewle ɗe tigi rigi. Ɗoftondiren heen, kormondiren heen. So tawi en kaali oɗo debbo mawɗo mo kaalɗen o, o wuurde e gorko makko o, duuɓi ɗi wuurde o waɗi dewgal ɗi, wona kanko tan muñi. Sabu hay gorko o ne ko gorko. Sinno gorko o wonno ko piyoowo, walla jogiiɗo konnguɗi ceekooji ɓernde, walla mo ñamminta, yarnata, walla ko Samba Alaar, jogii ko jawdi mum, ko caggal galle tan yahata, ene rokkira, ene ñammina. So arte galle ɓawlina yeeso, o debbo tawno yehi ko ɓooyi kanko, kanko debbo mawɗo o. Sinno woni no mbimi, gorko o, o joginoo ko jaɓɓal ngal moƴƴaani. Ko jahoowo mo joftata, ñalloyoowo mo hiirtata, beetoyoowo mo artata, dokkiroowo caggal galle mo wondaaka joom suudu mum, dewoowo e yimɓe mo anndaaka ɗo fayi, jogiiɗo konnguɗi bonɗi, jogiiɗo comportement arrogant, mawnikiniiɗo, jaɓɓoowo debbo, piyoowo, pettoowo, dukkoowo, janndiloowo. Sinno ko o wonno dewgal maɓɓe yettata ko duuɓi 62. Ɗum noon firti gorko o ne ene jogii sifa jaɓɓal ngal ngannduɗaa yumiraaɗo needi ndi nehi gorko o, ko ndin needi yumiraaɗo nehi mo, e ndin needi woni hakkunde maɓɓe, ɓe nehondiri, ɓe mbaawi wuurde ko ɓe nguurdi ko. Nehen ɓiɓɓe men rewɓe, nehen ɓiɓɓe men worɓe, kono jannginen ɓe dewgal, kaalnen ɓe dewgal. Dewgal wona mbelema tan, dewgal wona ɓuucondirde tan, wona takkondirde tan, wona je t'aime tan. Ala, won ko woni nder dewgal haa heewi, alay sago jannga ɗum, kebonoɗa ɗum, so ari heƴay ma. Janngin ɓiye yo hebono, won ko woni nder dewgal haa heewi. Won wonɓe toon haa keewi, won esiraaɓe nan toon ko ñama ko. Won esiraaɓe nan toon ko njuumri. Won ƴeekiraaɓe nan toon ko ñama ko. Won ƴeekiraaɓe nan toon ko njuumri. Aha, won fesiraaɓe nan toon ko baali kaatandiri ɓuri ɗum haadde. Won kadi fesiraaɓe nan toon ko njuumri. Janngin joomum fof, hebono fof, parana fof, kala ko ari heƴay mum. Muñana dewgal mum, muñana joom galle mum, muñana ɓesngu mum, janngo e jam wona e neema mum. Yo Allah won ballo, ya Rabbi, ya Rahman. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjay ɓataake. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdullahi Sarr, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.